sarti jam wiyete moɗon ko gonɗon ene wuri jam e kisal nden ko gene ɗummiɗo yo men wonaki nder en jetti Allah joom mbaɗe bawɗe kantande mbaɗo ko wela ene wela hande wela ko rewɓe Ligseyba ɗo itte ɗum rengel Ligseyba gorko woni ni en belemma cellal e coftal e rendude ɓesdude Ligseyba kala debbo sara koɗɗo mum e caɓarno biyo men wimaɓe kala debbo gonɗo min gariɗo hande to waali Ligseyba gorgol yettude jaadiɗaɓe sukaɓe e min gariɗo wuttade caɗele rewɓe Ligseyba caɗele amen ko facturaji ndiyam heewi tuɗilaar wi kala mo ɓurti hewde rufat hande nder Ligseyba banggue o bakko jiiɗa foof woyde e ko goɗɗo wayata ko minen fof gojji amen ko goyɗi emin jaara e facturaji e hatti min ɗanade haadi min ñamde haadi min yarde kono min jetti Allah kadi min rendi ɗum aroyde to waaji ngam hollude ɗumen caɗele amen mi hokko joni yeru dabbo Dieynaba Adama Sada oɗon gandi Dieynaba Adama yimɓe fof ne gandi Dieynaba Adama facture makko nani o addanama capanɗe jeetati ujunere so Dieynaba Adama addanama capanɗe jeetati ujunere ko wayno Amadou Mamadou Amadou Kadi addanama temedere capanɗe joyyi facture eko way noon eko way noon taw ko joomum ko miskino Allah jooɗoɗa kadi balɗe nogas robiñaji no puccu ma jaaha leegal e leegal aɗa ƴogoya nayi jarani hen on gobani hen on mahani hen on wilani hen kono facture an kadi wone oɗo facture ko ko ɗum wone oɗo facture en même temps kadi ko minen conno contrat ji amen min mbaɗe cuuɗi amen holno ɓe gaddirta facture aji kadi ɓe mbiya yomin jokku jinnaji ɗi mara kay kamɓe gaddara ɗum ɗo kamɓe gaddara masiŋaji mabɓe ɓe pewno contrat ji mabɓe e galleji amen facture gaddo fof koɓe jiiɗi fof ɓe pawmi kono yo min mbaɗ min gadda yimɓe pewnana min kadi wiya kadi yomin namdo kadi yomin jokku jinnaji nayi min jetti Allah noon min jetti walidi Ligseyba gorgol o nehanima min o bisnima min o udditani min damal o holli min lawol dendagal ɓesgu Ligseyba naji noon ala oyo jettor keeriɗo faade mabɓe ɓe goppi hajuji mabɓe ɓe goppi hamuji mabɓe ɓe kolli min ñande ƴakkuɗum ɗuɓam miiƴe ala oyo mon fof woppi hajum e hamuji on jarama Allah jarama ko Dieynaba Ka Ligseyba TV